rubrique éphéméride nyala ma hande o en pudor to nogasi jenay lewrumé hitandu junaji di nogasi go ko nen kay abi ndiano final taw ko 10e édition Coupe d'Afrique des Nations de Big Soccer to sali Portugal taw ni ko sur la petite côte équipe du Sénégal kanyum kay badano déjà chaque champion taw ko labi joy taw ni kanyum kay hibni hebi fide dum non équipe mo Mozambique taw ni ko bituji nay e gotel no gas jenay lewru me hitande uju nexe temede jenay chafande jenay e jenay ko den kay wadano combat de lutte sénégalaise tawani wada organiser ko e Dakar lamor gongo hakunde Yahya Diop yekini écurie Dakar voilà tawani kam kay nawno polgu faade mo ganda kan woni Mohamed Ali écurie walo no gas jenay me hitande uju nexe temede jenay e no gas jeegom onden kay jibinano to kebe mer wada déclarer to mairie mo Saint-Louis hono maître Abdoulaye Wade 3e président de la République du Sénégal sang hitande 2000 jagal ma hitande 2012 tiagal Léopold Sédar Senghor wono sang hitande junere temede jenay chapande jeegom jagal ma hitande junere temede jenay e chapande jeetati refti mun ko Abdou Diouf hitande junere temede jenay chapande jeetati e goowo a jagal mo hitande ujunaji didi no gasse jenay me hitande junere temede de jetati e chapande jenay ko den kay Samba Lawbe Pendanjay wada introniser Bourba Diolof to yang yang dum non ko balde seeda kay ko adi wala ni mbien o maganda ka woni Albourhi Ndjay kam kay dogno wala ni suudo yi exil Samba Lawbe kam kay wada wala ni mbien hebi dum kay itude den don jappere ko be ganda ka mi goni tuba ko be tiagal kay ndebe nayuma ton to leydi Gabon dum non wonno ko jaggan ma hitan ujunere temede jeetati chapande jeenay jeegom jaggan ma hitan ujunere temede jeenay e didi o arti der leydi Senegal ko o arti kay o hebi wurde to mbayen tiasde atawani ko e der jollof o woni ton kay ha o rutti joomi ko no ko sang hitan ujunere e temede jeenay e noga se joyi noga se jeenay lewrume hitande ujunere temede jeetati chapande jeegom e go ko den kaybe be ganda kambe goni kunu tuba kobe taw ko gardingu gouverneur Louis Federbe kam kay nawi dum non ko polgu harene ganda hore ma hebino waddude be ganda kambe goni jambarebe be dammel du cayor ono makodu kumba yande barofal wono ko to kure ina tawe sara mehe nogas jeenay lewru me hitande ujunere temede jeetati e a chapande nay e jeedidi ko den kay wadano tawani ko yamerore Monseigneur Jean Benoît Truffé woni archevêque mo Dakar be ganda hore ma kambe goni cavalier wala men worbe be wala men jambare be kany men kay Nilda to grand serigne de Dakar Eliman Diol kat ngam kay Arthur di père Aragon Hani et frère Simon be ganda hore mo koko njagano ina ndumba to kayor banirabe musibe ko dum min gaddano mon e éphéméride ko non Khalid en ndutti tan ha joni e cioggu maro ganda hore mo jaynde ji kebi innure kay koko benni koko beydi taysino non kadi be ganda hore mo kambe ngoni aussi yeyobe ko wayno jawdele kamen aussi quality cioggu jawdi aussi wonata hunde wawone wemde e sabab quality gile ko nyamminte ko nandi hen ko wonta hunde wemde dum sabi be garti tan ga vraiment e prix di be quality kambe ko mabbe ci so tawi ma ɗin ɗon prix ji mbepa est ce que leydi Sénégal fay koye julde taske ne ganduɗa hoorema kala ko memɗa vraiment tawata ko ɗon ɓuuri cherde hay sine ji langu koko dari darde lankay gam yidde wawde ustude nguraji ɗi nguraji ɗi kam ustake e tene piya koko ɓeydi Khalid tigui no mbiɗa ni c'est un constat bon heɓena ne mbiya ɓeydima surtout maaro ko won wiyoɓe no ɓeydima ɓe ɓeydaki wonta jahata aɗen kadi souvent commerçant ji men di yemen be yade commerçant vere be ganda xorma kanyumen dilli dillan tan so l'occasion se présente tan be dat ndiaha par exemple be ndiema sac maro kilo no parfumé ko 19000 par exemple be ndiema dum 19500 andu wona lawol 19500 ya une différence de 500 francs wadde won woné mabbe bado ko fota soit oye ko yeto ko wona piri na kalaɗo walla soit goɗɗo kadi ko non waɗa fittu tan ko wawi hen wonde foof ko ɗuminani so wiyama kadi parfum o maaro ko ɓeydama kilo ɓeydimo boussap ko 50 kilo sa ƴeewi wadde ko
jogol hen beedal ko 5000 francs jogol beedade e kilo maro parfumé ko musi ko hunde musé wonata parce que biida ko la conjoncture actuelle hande so wiyamo wayfal ko yejjit ko beedi so wiyamo ko maro beedi tan ko tiadele parce que lamu ngudo ina jeya ko uno jeedo ko tahi yimbe lamminibe ko sade no ngura ka parce que gede kewde ina pewno do so diuti al hali ko wite ko no nyaawojo nono mi dum ko sa jiwi sa ko buri hen heewdo c'est politique nyaawol politique mais tawi ko pismuji tiadele hay so ngur burtani mais ko bunno tahde be lammina ko tiadele ngura ka holno watte ha dum wawa ustade sabu pismuji ina jambino dum bon en jino le président avait demandé que ben madame nous mettez des rapports ben gardons nous sur la table avant le 15 et dit que une semaine après le 15 juin une semaine après que le président le premier ministre Ousmane Sonko en personne foudi les concertations foudi hal de wadibé a dit fait que le président y avait nom comme ça au wadan nous parce que le président lui m'a dit doit le 15 gardons comme vide comme proposition gagne holno ngur usite le 15 yontere fawto hen ne fudda bismade ina ko hen asko senen yeyobe fitu ko wadde ko mbenda ko a wadan dum mot sikki non sa tawi a wiyama e hunu ya dar hen pour usudu a wadan dum a wata usude gele gongengel werta ko wi parce que be lamu kesu ko be tawbe do une administration c'est vrai l'état c'est une continuité mais sa tawi ne etudane tan a huccinan dum entre temps sa tawi a itti goddo a lomtino non goddo hé c'est vrai il y a des services wonbe don ko golotobe ko DG ton sans ata mais wonno adno mi les chefs de service ko jokkata personne ko jokkata mais hadani sa tawi wonna ngarita a dañani une vue large anda get en yari won ko ganda ne wama buccitade ganda ne wama buccitade wa tama wata hen dadde mon sikki non parce que le continent fudito fait parce que il faut wala jangude woné dossier ji yow golode tolni parce que surtout ça min actuellement ça jiwi le directeur de l'ARM l'agence de régulation des marchés mais tiens andou parce que c'est un risque ça sansimo faya ko julde julde taska faya ndi ko kalda ko pomme de terre ne hewno e soble mais pomme de terre actuellement fuddima manko soble kadi ne fuddo beedade surtout qu'il faut ndanya une bonne régulation diwnda gedde ne bawa danji cioguli nganda halma web ko bebo ju ganata mo sikki kam dum faade julega so jokiri ni yimbe nani bi puddima habde mais ko ma kabu nganda halma ma ɓurtoe doole yemin mbat feere kam Ousmane Sonko en personne wonto wiyonno e législative de son totti kam mi wiyani état mais majorité à l'assemblée nationale et en deux mois mi usta coggu nguuɗo par ce que Macky Sall ko cuune a tottaka ni hay assemblée ka tottaali joni laamu jagge laamu an woni le chef du gouvernement c'est toi qui décline les politiques du gouvernement mbaɗa sikki e nder lebbi ɗiɗi koɓe kalno ko eɓe poti wade ustude coggu nguuɗo ka hotoɓe addu prétexte contexte international parce que ɗum ɓe calanino le régime passé Macky Sall en 2012 ne ari nde en 18 jours il avait réussi à faire baisser le prix des dents du premier ministre mais est-ce qu'au parano ɗum gilo soit lamade mais c'était à parano parce que indi hay programme parce que Ousmane Sonko ari nde jome mi ko programme no windirani fewani parce que ko heñunoɓe tout ça actuellement ɗo ha décembre c'est le plan Sénégal ɓe gollata firti ko won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoorema ɓe paranani ɗum mbiɗa sikki la baisse min kam personnellement faati la baisse des prix des dents des premier ministre wona pour janggo ko yewti e jawdi kam faati julde ka wawa newde nede jawdi mum ñammini ɗum kalil ara wi ɗum jawdi ma ko tan nanggam jeyatan ɗum kam a arana ɗum feere si tawi ko les prix homologué peut être mais tawi ko jawdi mi mona gaynako mi yarnat mi ñamminat mi safrat mi tampa mi egga mi yuliyo durgol ala ko mi waɗa hande fouta nawayni wulde avec la période suudi ceeɗugu nawayni musde so tawi ɗum ɗon foof ɗen ceeɗele foof moɗo wuuri ɗum ma adda jawdam wiyama ɗa yeeya 50 min mbiya kam yeeya 40 min nanggam a dañata ɗon kam fitti ko so yeeyoɓe ɓuurani hen ladde reedu faade julde ka ko ceeɗele jogoɗi wuurede taske musde faade ɓesguji walla taske mettuge inchallah yo allah hat amin amin dalika coggu nguuraji ɗi kaaliɗo haali wi kay sinnene wonane wona joni wonata parce que wona ressort mabɓe fo en quelque sorte sa heeɗima yoga e anduɓe wiyoɓe kañumen ko haqqillaji men ko peɗitie on ɗon banggue kolliti oɗo saaha kam wiiden usta cogguji nguura ka ɗum wona hunde ganduɗa hoorema wawde webdo fed effectivement eɗen gandi kam ɗum wawata webde saabu aussi en majjani wonɓe ganduɗa kam yidde laamade saboto a sika aɓe kala ko ganduɗa hoorema hay kamɓe aɓe gandi c'est impossible wawata wonde par ce que sinno koye Sénégal waɗi dépendre tan ala régle
guerre. Mais ça c'est une surprise ben dañu fait parce que ci kan noko ci kané mais nan lol ko bi betta be kambe koy mal bo fait ci kanu wala yaru ñu fait anda dum sa bi abe mbiya kala bi yo sinnoko min sinnoko min sinnoko kanko na wattaton haydara jonne hande ma oro jour oko il est nul sinu mi wono mi nan nan na sa atari donc ay det sinnoko ana warta haydara en majani kam ardade ko hunen ganuda amana webani mais so tawi en tant que opposant en kala saha adani yewono batta ha bawa dirtinde on pour en bawa wadde placer wu donc hunen ganuda horma wawata webde Fatou Diouldé ka ko yewiti e bangal ban yoga et denrée di ganda beydama donc hankari ne buron beydude tan problème société donc je pense que ne kam be bayino dum accude au moins toto wonno be basamin usta be basamin beydande sabu yimbe be jidi ko usti mais ko beydi hay goto yida do en majjan tindu kala ko be wolof yeto ko ku yokul danga ku yokul danga danga wagn sa beydani ka usudo anola beydani a ustani abey en tout cas la lum buron beydude cadele besnguli di en majjani aussi golle ala gede kewde aussi ina tampini yimbe be tene en majjani kadi sako so ala haydara wawata darade donc abey foti min wallude no fewi ko bangal ngura ta cerno ko aussi wadde senegal nabe kamen yobe ganduno be tabaskiri yobe gandu hikko ko ka exceptionnel ah en tout cas da sako jidi soble ko wara waddo journée o sort sa goto yaw mais est-ce que sa goto matimu ba faut faire avec hein ah en tout cas no woni ko na haa kam laami ma wuro ngo wel yebe ka yo tesi wuro won ko dibe won de regrette de mbi sinno yaay no dum andude moy le deux mois yaay no kadi arandi nyandere won ma kedi mina hala wi sinno bon même si on dit sinno hadi boy laama mais wi si seulement que président